caggal ɗum ko non goni ɗo commission gardinaɗo jama amana kono kadi so tawi gollal ngarɗi tan alay sago ko gollowo e gollanteɗo e ko kamɓe mbaddata jungo e fandu ha golle ɗe mbawa rewde lawol e kadi foof mawɗo Dia ko mi salminima mi salmitimama ceerno Babagal caggal ɗum nde oɗo financement dañi hawno ɗon kuccana golle woni weltare kono beela aɗa wawi artande min e tonggol holno ɗum wano e maɗa wawi artande min e holde puɗɗi ɗon kadi holno foti lebbi jartonoɗo saaha alhamdulillah namdal ma ne waɗi fayida eyyi financement o de ndo ari nde mi anda ni no mbawmi tongude bellamam e bellamma leegal ngal mi wawa ɗum tongude sohla weltare nde mi anda to haaɗi ɗanni kam to fuɗɗi kono mi anda to haaɗi waɗanini kadi goɗɗo e goɗɗo kadi ko noon wayi e leegal he Allah waɗi noon min keeɓi financement o minen oɗo musidɗo minen jaadi ha Dakar Ablaye Walla ko jarɗo yettude Thiar yo Allah ɓoynum yo Allah wurnumo sellinamo ko waɗi ko way kono ƴetta ɗo dongal teddungal aɗa ronki rondade ngal o ronanoma ko teddi ko noon wayani alhamdulillah min keeɓi financement o ko ñande 4 février min puɗɗi 2022 ñande 4 min puɗɗi jama ka ɗo ko dariɗa ka wonani hitande de 4 février garoɗo wonata hitande timmude ko nden min puɗɗi tawi kadi ko ɗo min jarata wonani min weltare tawden ɗon nde tawno kala ko jiiɗa dari tan wonko woni caggal muɗum wonɓe ganduɗa kañumen goni e golle ɗe kono kadi won tambiɓe golle ɗe holno jaɓɓoriɗa ɗum an nde ɗeɗo golle gari nde holno jaɓɓoriɗa ɗum eyyi ɗon kadi Baba Galle waɗagol guinde salminama juurama eyyi ko weltare tan e namnede ngal ɗo namnal kadi saabu weltare wonde yamde ko nden tan wone ma wone goɗɗo foof ɗum ɗon ari nde enen fof ken tinɓe weltare nder ɓerɗe men eyyi kono noon ko weltare saabu Alaji Moussa Dia ko wirini tan sen dañi ɗum ɗo jinnoɗen ñagotoɗen Allah ko dañde mo ceerno en liggorto ko jiɗanno wuuro ngo duuji ɗi mbaɗanno ɗi foof ɗum ɗo koɓe soñi en ɓe kalnino men ɗo ha cikkuɗen ɗum wonata woni Allah arsiguiniɓe noon kadi mbaɗowo ɗum on kadi Allah rewni juuɗe mum waɗi kadi ha yettiɗo meɗen hol jettoro faade e Abdoulaye Walla Ndiaye kono kadi Abou Ndiaye mo ganduɗa ko kañum woni jungo wongo hakkude moɗon e makko eyyi alhamdulillah ni so yimɓe ne kaala tan haala jamaga normalement ni poɗɗa tan ko idade yettude Abdoulaye Walla Ndiaye ndewna hen Abou Ndiaye ko cukalel laaɓa juuɗe mo ganduɗa ko jiɗɗo ɓamtare guila haydara wodani ha Allah waɗi woni sababuji ko heewi ha tengti noon e oɗo jama ko kam woni sababu ha ɗum rewi lawol par ce que woodi to windono banggueji goɗɗi ene wiiye muñe kono to ari to makko ɗo Allah waɗi yetti to makko ɗo lawol gotol wi jeeyi lawol ngol refti nan on jaɓanama ɓayde e nder jonde ñagude minoɗo e woɗɓe taw musidɓe tawtonoɓe ko ɗon min kalde Abdoulaye Walla Ndiaye o wi yoɓe naate liste tan yoɓe bindu mabɓe keɓ so Allah jaɓi ɗum noon ko yettire Allah ko yettirte Allah kadi ɗum noon kamɓe min ngala jobdi mabɓe Allah noon no jogui yo yoɓɓe kamɓe ha timma kanko Abou Ndiaye o kanko woni sababu ha ɗum woni kanko baɗɗo kaw jawdi makko woni yo Allah yoɓmo moƴƴere e hol jettor kadi faade yimɓe leegal ngal darde nde ɓe daari nde tawno onon kanko woni hakkude moɗon Ablaye kono kadi ko onon goni hakkude makko e leegal ngal eyyi Baba Galle ha joni ko noon tan namdal ma kadi ne waɗi fayida Alaji Moussa wirni tan caggal jettuɗen ceerno men Alhaji Abdoulaye Walla Ndiaye e Abou Ndiaye Abou Ndiaye ɗo noon jafoɗa tan ɓe weydi ɗon Abou Ndiaye ko yeeru rokki meɗen ha tengti enen katanteɓe e ɗemgal pular ngal e saabu o rokki yeeru ko wiyeteno pular janggude pular ko golle puyɗe e kono ɗo makko ɗo on jii ko pular tan o janggi kono on jiiɗo yettide o ndeka noon ɗum ɗum wonko jangguinde enen katanteɓe foof ko yeeru mbawɗo rokkirde sen jewti ɗum noon ko weltare kadi ko namdiɗa leegal ngal emin beltini ɗumen te hoɓe gandi fodde mabɓe woni fodde hunde yimɓe fof ndenda yidde jiiɗa leegal mumen jiiɗa wuuro mumen kadi pamodira
goto fof ina eto kala ko moƴƴinta kala ko addata pamodiral ina waɗa banggue muɗum kadi ko gollete ko fof saaha fof mbiya on tinnima de wallahi min beltima golle mon no mbaɗi fayida min nanani hen haalaluji ga no gowɗen nanirde tan wona gueɗe mi ha joni min nanani ko série ndi ko yahate ko wiide tan tinnoɗe on beltanama moƴƴi ɗum noon ko leegal ngal ɗum ñagoɗen tan ko yo Allah jokku ndeɗo darde sukaɓe leegal ngal kadi ko sagataɓe nan daari fewnude jama o e leegal ngal e foof e ɗum kadi ko ummande hesere ɗum noon heɗen downoɓe kamɓene kono mawɓe jamaɓe mawɓe leegal ngal foof kadi en jettiɓe e Allah jarama jarama holto jartone golle he o saaha eyi alhamdulillah min jetti Allah no fewi o saaha kam min goni koye ceɓɓet golle ɗe ko soro tan min keddora e soro ton keddoton beela golluɓe ɗo ɓe jibinande wuro ngo walla won hen ko jigga eyi alhamdulillah oɗo question baɗɗo fayida kala ko jiiɗa e golliɗo e oɗo jamma gila tan fuɗɗode ha to jarten ɗo joni to mi wami komin keddora ɗo ko ɓiɓɓe madinaɓe ɓolɓe gonni ewa maçon o koye leegal he jeeya karole o koye leegal he jeeya électricien o hayso wona e leegal ngal ɗon leɗɗe ɗe kañumen gondi ko musfala e amanatullahi ko leegal gotal ñawirte hay dewi mabɓe ko de kañum ɗum alhamdulillah kanko ne vraiment machallah golle makko min jeyani hen Allah omo rewndi golle makko omo waɗi hen ganduɗa ko hunde mawde nde ganduɗa yimɓe ene teskiti ɗum ene kaala ɗum hay ɗo ten kaldeten ko wayno joni manam no waɗiri électricité jama kani kuɓɓugol ngol e ñifgol ngol e ko ɓeydi hen ko solaire panneau solaire mo ganduɗa hayso courant ala panneau solaire so hiiri tan huɓɓat ɗum ɗon ko hunde markude e wuuro men hen o saaha